Jamal Hiramon weltare ɓiɓɓe fulɓandu diine ma feddelu sukaɓe Afrique o beltanama e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jam. En duttima yewtere men foyre gendi nde heblanton ɗum musidɗo moon Lamine Baguiɗo Pular. hande noon en hawri 17 lewru juko hitandu ujunnaji 2021 mawbare ma mbiyen talata. bandiraɓe tedduɓe en calmini Abdoulaye Sarr, Mouhamadou Gali Ba, Saydou Abouba, joom karallagal laptugal golle ma jooɗi peewi. Aboubacry Ba e Hamidou Ba joom juɓɓudi en yon gone jaam. en calmini kadi musidɗo men Saydou Sy gorko mo Nere Ballaga o weltanama no feewi. Alhaji Ali Ba gorko mo ɗal haya e jeejogol. Lamtoro Sall Abdoul Toksilla yo gurdam jutto weltanama no feewi. ko noonne kadi calminirten mawni men Younus Belal Sow toon to Nouakchott o weltanama no feewi gorko mo Mafondu. Issa Dieng ceerno men e Abou Amadou Diop yo gurdam e jut. ceerno men Ndiaye Saydou Amadou gorko mo Djinga Jeeri. Ibrahima Oumar Kane katante leñol ma Agnam yeroyaɓe. bandiraɓe tedduɓe eɗen jokka e deftere yerodoro Mamadou Pati Diadi Samba Hamadi Diadje Ali Gorel Sadik Sangir Bari Alma Kama Pittali Mayata e Darul Sule Samba Sadio. bandiraɓe tedduɓe en garino hen ha jimo wowi kodde ngala e ñamdigal. o wi kadi ko koddiɗo ma moƴƴi ko fofo noddatama e kodde mum. ko koɗo teddina fofo hottirtake kodde. tenkowo e rawandu poti famɗude ngeɗu e kodde. ulludu kam ndeysan jaɓatani darde jarowo kodde. wurtoyi minen cooloji emin gandi tenkowo fasni tan ko beldi. ko ɗum waɗi rendoji tati lutatamin. ñande inde Tiggu Dawra, ñande Yangue Dawra, ñande Janaysa Dawra. ko ɗon min ñallata ha min gotto min caro. kono minen tenkoɓe payane tati poɗatamin e galle. paynel ar dillin ñiiƴe ma, paynel ar lammin hunuko ma, paynel ar lurndu becce ma. ɗe payane tati joɗe ɓuuɓ ñawɗo. bandiraɓe tedduɓe ko ɗo goppirno ɗen e yontere men yawtunde. hande noon bandiraɓe tedduɓe eɗen jokka hande garaten koye ɗufnogol mana natgol kalwa ceernal sernaɓe. a holli kam haajuma en kolli Allah. haala men hawri mbiɗa naata kalwa. woto sikkito haajuma feewi gila joni. somi noddi noddeteɗo sikkitare ala. nde pellinmi ɗufnade mbiɗa kalwa. kelmi haatu mere pondumi limoje. ƴewmi ɓurdu nibbidde e cuuɗam. tammi kurus mbiɗa wooco jaɓe. tammi kuruso mbiɗa wooco jaɓe. ɗo jamma tolni fof mbiɗa lotta daade. jammana fooɗo minne mbiɗa dooyo to hirɗe ŋoŋi kono ɗoygol luggiɗani. hono hojom
kulol hujjitimi ɓandu kono ɗi guetereji kulɓinta jiɗɗo ngaluji ha jonkoldi dari yeesam omo signa mi fadani salminede saka salmitade pimi bafal ngallo jarumi yeeso mbiɗa taaɓo goɗɗodirde no ngaari ndaw nde ngala memata leydi tawa ngala ƴeesima baka fi faandu mbiɗa soddita geeseji hendu wona koyɗol ko won kam dandoyanmi ndeke noddaka nooti ɓurimi yawde ha jonkoldi surimi min baddi yeeso nde yitere yiyata ko ɓuri o bone bonɗo nde guite amin potti ko ɗon caɗele puɗɗi holko cikkuɗon komin baddi toon paade seeɗa mi fillono on nde wolde paade seeɗa mi fillono on nde wolde ko teska e dabotoɓe wileɓe tesko sernaɓe dabotoɓe e wileɓe fofo na mbaɗa tigui anduɓe gandal cellugal jumtugal tawa ko waɗe wona ɓe golla hen golle ceniɗe kono kadi na waɗi ɗabɓoɓe fandinde ko jippa ko tan kono tawa gande ɗe goɗɗani haajuji ɗiɓe kolleteɗi ala foof koɓe gandi hen hay batte kono kamɓe foof noon eɓe jogui konnguɗi ɗiɓe ndeñirta ɓernde gollanteɗo ha hakkille mum deeƴa e golle he daña yakare e golle he yeru wiide golle ɗe moƴƴat so Allah jaaɓi kollen Allah tan yo ɓernde ma deej woto jogo hen sikke woto jogo hen ɓernde ɗiɗi wona hande puɗɗimi gollude hono ɗeɗo golle ko adi foof bandiraɓe tedduɓe ko adi foof jinmi ko rentindema kala suka haade makko nadde e ngol lawol niɓɓol jolomborol omo eto tan gollodirde tagoje ɗe o anda o yirata yitere ko famdi foof yo taw omo humpiti ɗeɗo gueɗe garoje ɗo ko famdi foof ya taw omo humpiti ɗeɗo gueɗe garoje ɗo limoje ɗe ceerno hisoto ha timmo o tonga omo felliti ɗufnade nadde kalwa ha o daña faksude limoje ɗe faade e birnidi jomiraɗo omo ñagorode haaju makko ko adi foof yo taw omo andi ɗo faari fakse makko e lawol ɗo rewata ha yetto ɗo ñagueteɗo tawa omo jogui sembe bawɗo dunje faksi o ha yetto ɗo fayiɗo tawa kadi omo andi inde jaadoje hen ɗe foti ko inde jinneji gollinteɗi e inde he
walla ko inde kuddam baddaɗo e inde he, walla ko inde rawhan dariɗo e damal inde he, tawa omo hiisiɗe, tawa omo hiisi ɗeɗo inde fofo ha timmi. To banggue sarɗiyeji ɗofnugol bandiraɓe tedduɓe woni kalwa, ina woodi gueɗe poɗɗe wattanede hakkille. Ko adi fofo gueɗe ngakkinoje ɗofnugol ɗe ina keewi jeese e mbadiji. Ko adi fofo yo taw limoje ɗe woni limoje ɗe o noddata ɗe ina timmi, ɓurtani, ngakkani. Limore nde helani, lelgo ngo na yuɓɓi, tawa kadi laaɓal makko na timmi to ɓandu e to comci e nokku, tawa kadi o yejjitani hay seeɗa ko inde nde namdi e gueɗe, gila e horde ha yaltinde sadakeji ha e ñameje denteteɗe hen. Tawa omo reeni ñalngu inde nde foti fuɗɗede golle, tawa omo jogii uranteje ɗe inde nde namdi, kadi yo taw noddowo o dañi duuɓi ɗi inde nde namdi ɗi, tawa kadi noddowo e noddeteɗo o foof ina potodiri, ina mbawi gollodirde ko alda e caɗele mawɗe. Eɗen mooli Allah so tawi ɗofnugol ngol rewani lawol, saabu ɗum jibinta ko caɗele mawɗe. bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen ɗum jibinta ko caɗele mawɗe. heɗo ko kalwa jogori jibinde caɗele. O wi jammana fooɗo minne mbiɗa dooyo, cohirɗe gongi kono ɗoygol luggiɗani, hono hojom kulol hujjitimi ɓandu, kono ɗi guetereji kulɓinani jiɗɗo ngaluji, ha jonkoldi dari yeesam omo signa, mi fadani salminede saka salmitade, pimi bafal ngallo jarumi yeeso, mbiɗa taaɓo goɗɗodirɗe no gaari ndaw, nde ngala memata leydi tawa ngala ƴeesimo, baka fi faandu mbiɗa soddita jeeseji hendu, wona koyɗol ko won kam dando yanmi. Ndeke noddaka nooti ɓurimi yawde, ha jonkoldi surimi min baddi yeeso yeeso, ndeke yitere yiyata ko ɓuri o bone bonɗo. Ligguite amen potti ko ɗon caɗele puɗɗi, holko cikkuɗon min baddi toon. Enen fofo en nani ɗeɗo caɗele, ɗi jimowo jangti hakkude mum e jonkoldi. Ko adi fofo ko adi foof bandiraɓe tedduɓe ma woni ko wasde andude no golle ɗe poti gollirede, walla ko woppude sarɗi e nder sarɗiji golle ɗe, walla inde o gollirta nde. holto noddanu ndu yantoyi e inde goɗɗe ha noddaka nooti yani e makko. bandiraɓe tedduɓe, kala ko neɗɗo ina golla yo andu ɗum, gandal timmugal
o reena sardiyeji ɗi beele omo hissa o wasa fiyede e walde riwede nder jamma taw yimɓe ne ɗani aduna waylo waylo jammo mbayrunomi e ndi leydi ko jofanoji bañe e dow laddeji amen dormali duule e kartali yimoɓe majeloci soggoɓe ƴiwonde na toɓoya ararayuji timtime e dow weeyo amen so ndungu arino duuli cukka tekka ha cudda weeyo ɗe jowodira ha wayano dundu dow pelle towɗe duule belta ɓaɗo leydi ha ñumodira e leɗɗe so toɓo toɓi man balle caama gila cayani calli pusa ha ilam ngabboya e dow jeeri fijo daneji e walñitande andonde kijali gabi e oodali noodi e nder calli amen hello bala e sekkango gerlal e nder coyle amen hanki to dow jeeri amen ko gendi poñƴi duumale kulle jambalaji e ñiibi edi e jinke edi e jinki tewdi e daadi koloŋi e koobi ha goram aduna taggi ngoɗo hello neesu resndi ɗum tarikh aduna resndi ɗum tarikh ɗeɗo kulle kedditima e jukunde daari kono holko wayli mbaadi leydi men e laddeji men beele ko keneeli batti tarnude duule na toɓoya leyɗele goɗɗe jabol mum ko ala ko enen belsidi ladde men boni leɗɗe men gasi yooro bange jambe e petilaji men bange ha kulle e leɗɗe kuuɓi te ko yurmede leɗɗe e kulle poɗata duule ngara toɓana leydi kono yimɓe men tinnaki e lorde leɗɗe e yurmade kulle ha duule donkiti leɗɗe ɗo jofi walla ɗo ñallini
so en lori leɗɗe ha ladde men sukki so en lori leɗɗe ha laddeji min cukki toɓoji garat nde wonno ala hen ko mbaɗɗen en dartinani jambe e petilaji kadi en lorani leɗɗe en jurmaki kulle ko ɗum waɗi en ceerani e caɗele e mbadiji certuɗi ceedi ɗen e guite men yoro e soño na mbadda ada yottade men ndeke ko jeerede fuɗɗi hokkude en yeeso mum yorgo ngo yeeso yorgo ngo yurmotako ndeke bewre tagoje fawi koye toɓoji emin jooli e bewre mawde min tinani min matani ha toɓo darti min tinani min matani ha toɓo darti ndema jeeri e ndema waalo calti yencinde nguura ko ɗo noon aduna fendiniri min ngulɗam jaw sulmi min gonɗi amen jawɗele maayi ha alɗunoɓe mbaasi ɓirdude jaɓɓorde cuuni burgue e pendirɗe kesni aduna ɗeɓe ɓortude wutte teddugal e daaɗe amen neɓani min ceedi seteji yimɓe feranɓe teruji na jeeyoya warñede mumen min ji tuddule e giyankoɓe abbiɓe durgol ɓe ñiɓata en naati aduna waylo waylo en ganda ko golleten aduna keñe keñe en ganda ɗo paaɗen remoɓe goppi coyle mumen awoɓe ƴeegni jawli e laaɗe mumen carima e leyɗele noppi kewi nanallaji noppi kewti nanallaji to weeli ga weeli to gonɗa hen foof ɓuuri mettude to banggue jikkuji hanki bandiraɓe tedduɓe ko yimɓeɓe toñata kulata gujjata ɓe gopata ɗawata dariɓe e laabi peewal ɓooriɓe maw maw dariɓe na jokka en ɗam daraniɓe nundal ɓe pirtata aadi Allah hande en naati aduna waylo waylo hande en naati aduna waylo waylo jawɗo teppere kono ko waylino foof aade ɓuuri bonde waylo ko waylino foof aade ɓuuri bonde waylo gila leƴƴi nannatodiri
pine jillodiri jikkuji kesi paggita ko heewi e ɗiɗo jikkuji men moƴƴi guuranoɗi hanki kedditima e jukkunde daari heddoraki ɗi so wona ɓen ɓe Allah walli nde reeru ɓurtungu ina jeeya e jikkuji kewɗi paggitaɗi jiya neɗɗo na fewni ɓandu mum e comci mum ha weeli yiide omo juuli e beldi maaro e nebam e tew ha tiinde waɗi annore mo andamo fofo wiya ko neɗɗo Allah ceniɗo woni ɗo kono ɗum fof deyi e wademo noon kala wutte mo doñorgal ɓornoto omo fawdiri hen ɗiɗi walla tati kawis Allah kala biɗo fini watta fende e feppidade na fewja no fandiniri kaake janane mo fenata fof ɓe tumo ɗum wonde ko neɗɗo mo finani min noon mi andiramo fenade oɗo darje towɗo gandunomi ko fenade na usta neɗɗagu neɗɗo kono wona ɓeydude ɗum ɓe dutta kadi ɓe mbiya no jawdi dañira fof no moƴƴi so ndi heewi tan ndi dagoto sabu a gollate mayri ko moƴƴi te ɓe jejjiti Allah ko laaɓɗo o yiɗi tan koko laaɓi ɗum holli kono ɓe dañiri jawdi fof yoɓe dañ tan sabu ko weli Allah ko nattiɓe safde so laaɓal e peewal e nundal ɗum fofo nattiɓe safde ndeki sikki ala ko waylino fofo aade ɓuri bonde waylo jamma mo yejjittake waɗi gasi ko jamma jime jalni ka belɗe ɗe haaliyankoɓe mawɓe jimata ko on woni jamma cakkitto e pijirloji yangeji ɗi nde weeti yo mbayɓe dambiti ɓe dawri guppuli foddeji fof mbaɗa ha timmi joguinoɓe juɓɓudi golle ɗe woni hettunoɓe e juɓɓudi yangueɓe fof gari ɓe kolliti arɗo Samba Sadio wonde dendagal golle ɗe ndewi lawol hay hunde ngakkani ñamde heewi Abdoulaye Sarine beltima weeli hoɓɓe fofo
jaɓɓama teddinama beltinama ala fofo ɗo luural e fitinaji mbaɗi. Arɗo Samba Sadio yetti kadi no feewi dendagal hoddiɓe e dendagal gure garnoɗe tawtorede ha tengti noon e adduɓe hen ballal. Caggal ɗum o yetti seteji gummoriɗi caggal leydi ngari rendude mabɓe ndeɗo weltare. O yetti yimoɓe e amoɓe e simboɓe gaaci e haaloɓe jalnika e wambaɓe kame awluɓe. O yettiɓe no feewi kamɓe fofo eɓe jette sabu ɓe beltini rendo ngo tuggude e oɗo waktu mo gonɗen hande. Arnoɓe tawtorede ɓe fofo tonguitama yoɓe tawoy jaam e cellal. ɗon e janggo hoɓɓe foof mbayni kooti na belti sanne. Heddi ɓesgu Demba Sadio ɓen gonti ɗon lewru gam andodirede gam andodirde e bandiraɓe hoddiɓe ɓen na kollaɓe pine aadaji rendo mumen. Boolo e Sadio ƴetti kuɗi mumen damminda eɓe bindo ɓe gandi ko woni cattidigal e jongu. Ɓe gandi dendiragal e leƴƴi mum. Ɓe gandi ko woni saali e poɗɗo nangude saali e dendiragal e dendiraɗo kadi poɗɗo sembude woni ŋuuji. Ɓe gandi jettoɗe denɗodirɗe. Ɓe gandi kinde leñol ngol hinde fofo holi darde mum e rendo he. Rimɓe e ñeeñɓe hinde hen fofo ɗo dari e golle ɗe heerori. Ɓe bindi aadaji dewle e aadaji julliɓe. Sadio welti ha wi ndeke enen ɓuri tubakoɓe alɗude pine. Boolo wi aha kay min horam koye ngoɗo rendo mbaɗanmi doctorat am. Hitande fofo mami ar gayi witto kono hande himmeji amen ko wawde haalde pular celluɗo mbiɗo ceer. Himme amen ko wawde pular celluɗo mbiɗo ceer e nder garal mabɓe ɗon Boolo Demba yurmaki doole mum, wowaki sembe mum, o una o ƴooga o defa omo golla kala ko pullo debbo na golla e nder suudu mum. E nder gonagal mabɓe ɗon ɓe tini yimɓe ɓe ne jiɗi ɓe gonga e gonga. Caggal ɗum ɓe kebliɓe kooti faraysi. Sadio nawori debbo mum. Yo mbayɓe dambitima garti faraysi. Nden ɓesgu Demba Sadio yeehi Sénégal, dewle sukaɓe ɗe kumama, ɓe dambima ɓe dambitima e jaam
e kisal e pamodiral ɓe garti Faraysi. suko goto na wiye Paati Kodda Thiam, kanko e Sule jangguinno guila eɓe Ndar ha université Sorbonne. o nani Sule en garti ummorade Sénégal, o yehi salminoydeɓe. on jamma kanko e Paati Kodda Thiam ɓe mbali yewtude gurdam mabɓe gila koɓe sukaɓe. o fillini Sule ɗo rewduno e Abdoul Kayri tuma nde ɓe mbaɗi ɗanngal Sirif e Almadda. Sule jali tan ha tampi. nden ɓe pini subaka kamɓe yimɓe galle ɓe fofo ɓe dawi juuroyade yanade Demba Sadio. nden ɓe jottima ɓe jiimi e yanade he goto fofo na duwo. Paati Kodda Thiam yimi ɗon ndeɗo yimre o inniri nde ndege pullam ala ɗo. ndeke pullam ala ɗo o yiɓe kolli kam yanade pullam ko ɗo duusoɓe mayɗo kaɗata. yanade wadda abbe yo Allah yurmo pullam. yurmede hewti ɓerdam ha guitam juuri gonɗam. gurdam ko nando dewgal, maygol ko nando ceergal, ko nelnoɗo wonki nodditi. yo juuɗe moƴƴe jaɓɓoma. ndeke pullam ala ɗo. pullam yaɓɓi e ŋabbirɗe weeyo, naati e birnidi jomiraɗo. o yaroyi beeli Kawsara to ñuñali maleykaji. yo yurmede Allah yajane gonta e nelaɓe kala ndeke pullam ala ɗo. bandiraɓe tedduɓe, nden yimre nde joofi. nden o jofni yimre nde tan o ƴetti konngol e Faraysi laaɓɗo ceer. o woni e haalde ɓuri Demba Sadio. o wi ko adi fofo oɗo jinnaɗo men leliɗo ɗo ko jiyaɗo Allah, moƴƴo juulɗo, jiɗɗo juulu, jiɗɗo Allah, kersowo Allah, kulɗo Allah, jiɗɗo sukaɓe, jurmotoɗo miskineɓe. seede mum koye min jogii to école amin to yimɓe 10. aljuma fofo ko galle makko min gottoyto. aljuma fof ko galle makko min gottoyto. omo hokke min kalis, o soodan min defte kayeji. so ari l'école amin cikkata minen fof ko kanko jibini min. kono fof dey ko sabu korsa makko e Sule dariɗo ɗo o heɓiti o wi Sule a yonni a moƴƴini hakkunde maɗa e ɓesgu bappaño maɗa, kono a wawa yobde Demba Sadio. yo Allah wanmo yurmede mum. so tawi ko oɗo mari hamburgo o naati hoɗande koye yeesam. min cikkuno ko Baba Demba wayli jikku mum, wayli yeeso mum, kono ko mari ari ɗo ko wonti ko nene e nder selwi hono Ndar.
kala ɗo Baba Demba nangunomin Nene Mari nangimin ko ɓuri ɗon mbeɗa andi Nene Mari ko paytuɗomi ko min woni Boy Satan cukalel seyɗane kiranoɗo waɗande on magoji hono théâtre uji samedi fof toon to Ndar. Mari darimo tan wulli jooɗi e leydi woyi tan ha tampi patene deƴƴi tan kañum ne woyi kamɓe fof ɓe goyi ɓe kooti galle mabɓe. Mari wi wallahi mi fayitima ha laaɓi cer kono mi siftorima joni ko minen gonduno to Ndar to. Sule kam ko ɓinguilam wiyatami tan ko gorgol kadi ene hersami. Sule kam ko ɓinguilam wiyatami tan ko gorgol kadi ene hersami. Minne mbiɗa hersamo gonmi gorgol makko o woni ɓiyam kono oɗo Paati Kodde Thiam ko ɓiyam ko sehilam ko bawɗo jalnika ko komo je jalniɗo no feewi. Kanko Mari ummi o yaltinoyi albumaji makko sukaɓe ɓe fof noon photoji mumen ina hen. Sule en Paati en kam e wondiɓe mabɓe wadɓe ɓe mbaddanno magoji gila koɓe sukaɓe eɓe jara e duuɓi 15 e 17. Mari hebbiti wi Paati to gonnoɗa ɗiɗo duuɓi fof. Paati wi min e Sule naddi leydi ndi min janggannomi ko Marseille o hikka garmi ɗo e Paris mbiɗa jokka ɗo jangdam ɗo e Sorbonne.